musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe onon anduɓe leñol ko leɓol hinere so tawi fodama ma gonɗi joro coboji hanke jaale hande mi salmini on ɗum ko neldal fewde e ma an suka natowo e dingiral yonta mo ganduɗa ka joom haqqille aɗa ɓeydane hen hay sinno tawino ko seeɗa sa debbo sa gorko mbeɗa ñaago jomiraɗo nde yewtere yonde tawa ene dow jaam ko adi fof jiɗen haalde koko fate ɗiggande jignaɓe ma ɓe ɗiɗo ɗum adi ɗum waɗi mbiɗen suka tedduɗo aɗa ɓeydane faam jinnaɓe maɗa ɓe ɓuuri ɓadadema e kala aade ngati so tawi a yurnima gilli mabɓe ma e jurum mabɓe e ma moɓe jogino e ma walla moɓe jogui e ma gila ka gangal e nder reedu jibineɗa ka tiggu gonɗa dero gontoyɗa gargajo gontuɗa ko wiyete ko wonde kurkaldu walla jegue debbo natɗa e dumunna joljole walla dumunna oɗo dumunna ko dumunna mettuɗo aynude e rende ɓiɗɗo natanowo yurnade e cereli dingiral ene fuɗɗo labade e nder ɓernde muɗum ɓe foti yidde e fotɓe ɗum yidde no ancirta saaha jinnaɓe muɗum watta ɓe añɓe tawi noon naggi ina hawa ɓiyum tawi noon wona gañko an suka natanowo cagatagal natana hoɗande gonta wonde ñaakijo ha nata ha nanoya ko wiyete ko baba galle timtoya hankate poble na yewu latoyɗa guuriki dane maayo so yenani hikka yanamo wuuri ɗeɗo daaɓi gurnam ɗi limtuɗen ɗo ɗe kala de so tawi a ƴeewi kala tago walla kala tagaɗo jiɗɗoma yettota koɓe kamɓe ɗiɗo ngati ko kamɓe goni ɓe Allah waɗi wonde sababu godal ma e oɗo aduna bandam wadde eɗen poti teskorade o no ɓe ɓurdi wonde tagore nde yidde mani ko noon hanno anne ɓuura wonde yidde ɓe wonde e dennagal tagaɗo mbasa fondude ɓe hay gotan ɓiɗɗo waɗi noon so ɓiɗɗo moƴƴi aduna foof wonde yiɗatmo foɗonomo so boni wonde jinnaɓe makko ɓe ɗi tan keddortomo wadde nden noon eɗen poti teskade oɗo aljanna mo ɗaɓɓeten woni galle yurmede Allah mo ɗaɓɓeten o woni koye less pele koyɗi jinnaɓe meɗen ɗum waɗi ɓiɗɗo ene foti ɗoftade ɓe wonde e dennagal jamiroje Allah ɗeɓe jamirtaɓe kala ko ganduɗa ene weeli Allah ene weeli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam an ɓiɗɗo o bakkiloɗa wurde e muɗum e mayde e muɗum pamɗina sawtoma tuma wonde nde ɓe kaldata e maɗa gollanaɓe wonde haaɓe jurmoma nde wonno hande aɗa foti famde an ɓiɗɗo ko barke tan e duwaw ko ɗum tan wondi ko ɓiɗɗo dardete e kala saha tawde woni taƴodiral ala hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ɗo ɓiɗɗo ene wuuri e dow dal leydi ndiɗo ni gonɗen ɗum noon ɓiɗɗo wattu hakkille ko ɓeeɗo ɗiɗo goni jinna e ma so tawi a lundi maɓe e jamiroje mabɓe ɗeɓe jamirtoma tawde ne hawri e yamirore Allah ya andu tan wonde juuluma e korka ma e dendagal gueɗe ɗe mbaɗɗa hayno hunde wawa yettade Allah wadde ɗiggande jinnaɓe ma ɓe ɗiɗo koddewal maɗa Allah ɗimmal an ɓiɗɗo mi yetti on moni kala inde mon e yettode mon ko musidɗo mon Badji Mamadou Ba ɗum ko neldal fewde e dendagal suka kono kadi ko dendagal jinnaɗo jiɗɗo wallude ɓiyum beele wonde ha wona nde wonno so tawi a walli ɓiye walla waɗini ɓiye hunde fof sa runki yo won sa runki yo won tan belol maɗa ngol o watta ñalawmaji garoji ma e garoy e dawal ɓuure nene ɗum ɗo noon ko jooɓari wonande suka jiɗɗo ɓoyde dingiral neɗɗagu taw perguitte nder guitte wonde